jam nyalle mon jam hire mon jam wale mon taw non ko non aduna o feccira bandirabe musidbe tedduɓe en ummimo ɗo hen e nder Belgique en jeehi ha to Sénégal Rewidaande taarik Sayku Umar Tall eɗen jaadi noon e haadi gajo ɓurɗo andirede ceerno Demba eɗen gonde Amadou Accel Gueye kañum duusi en e gaci mum belɗi eɗen gonde équipe Lekki Pinal Fulbe Rewidaande taarik Sayku Umar Tall Sayku Umar Foutiw ɗo to dariɗen noon haadi gajo ɗacca hakke jafoɗa sa wawi haalande en ɗo to dariɗen ko adi keɗen naata wuuro seydi gajo ɗacca hakke jafoɗa. eywa bandiraɓe sehilaɓe ɗo dariɗen ko wiyete ko koylel tekke noon so haalama woni hakkude Podor e Matam. Hakkude Podor e Matam wuuro gadotoɗa nadde ngo e nder Matam ko Horefonde ɗo woni Horefonde mo en jeeyi ɗum ɗiɗo tableau ji kolliroji ɗo windano hen ko région de Saint-Louis département de Matam hande ɗum Allah itti ɗum wiyete ko région de Matam ɗo ko tableau Horefonde foti wonde ɗo. Lekki Pinal Fulbe ene ari e Rewidaande kala ɗo Hadji Oumar Tall rewno ɗo noon fuɗɗorte ko Horefonde ene wawno fuɗɗoroyede halwar kono so tawi Hadji Oumar ne haale e pellugol mum jiyat ene wayno ko Horefonde foti haalede nde wonno fof ko ɗo tawi mum ɗo ko hoddu Amadou Accel Gueye kañum hoɗata ɗo kañumne ummi ko e nder département de Podor ari ɗo henne eɗen badda gueɗe ɗe kono haadi gajo ko Horefonde naji Matam naji Amadou ene wayno ko jeeyaɗo e nder département Podor ɗo less muɗum woni keylel tekke walla mbiyen kaƴel gembi ko ɗo jinne o yaaduno e Sayku Umar jinne o no wiyata ko jinne kaƴel gembi mo sikki daroɓe ne kewi nande ko wayno Samba Haga en fof kadi en kewno wiide jinne kaƴel gembi ene wayno mbiyata salamburu ndu Sayku Umar joguino ndu ko ɗo tigui ndu fiyanno e leydi tan wonta boddindi ɗo jinne rewe makko so tawi caméramen on holiriɗo henna kañum jeeyaɗo e Lekki Pinal Fulbe on ne jaaba diwal meɗen Damga ayi affaire o waɗi sogoyoɓ ɓeya ko Podor ɓeya ko Matam o ko Damga hande o salla jaaɓi eɗen puɗɗo ɗo ñande 19 août 2017 hollirde en kala ɗo Sayku Umar rewno e won guure en mbawa noon rewde guure he foof kono ma hen ɗo kollirɗen Horefonde ma en nat ƴeewen holɓe Sayku Umar tawno ɗon yontaɓe nden wayno ardinoɓe wuuro ngo holɓe o tawno ɗo ma en jaa ha ɗo suudu ɗo wonno galle ɗo wonno ɗo wiyeteno Horefonde watte a ɓowɗi ma en jaa kolliren jama ɗo juulano ɗo kolliren galle ɗo wonno ɗo kolliren ɗo waɗano batuji makko e hol arnoɓe ene tawmo ɗon ɗum woni hande ko natanten sali jaaɓi. eyyi haadi Allah jarama a weltanama kadi nde puɗɗa haalde e natirde wuuro to a wino wonde ene wawno puɗɗorɗen halwar kono noon wuuri soko rufani kayde ko e wuuro adingo e département de Matam hono Horefonde ngon wuuro kadi nde Sayku Umar ummi halwar nde adi ko e gonɗon wuuro joni haadi gajo ɗacca hakke jafoɗa so tawi a hawawi haalanden ɗo to puɗɗen nadde nder wuuro ɗo ko holɗo haadi gajo ɗacca hakke jafoɗa. e bandiraɓe Lekki Pinal en gummima natirde wuuro ngo ɗo gonɗen ɗo koye cangol biyeteɗen ngol ñoore weeli koye dedal en cuwa nadde wuuro ngoto ɗo caggal ɗo ha ka heeɗi mbiyen ma on presque 18 kilométres ko guesse goni ɗo ko hakkude gawri Makka gawri Samme e legumaji mum koyno buudi en e kala ko miijiɗa ɗo paale ha ceeɗu yaa ha fuɗɗo tobde paale ne gona hen ene wayi noon on sahande Hadji Oumar ari ɗo nde e wuuro he nde o ronkodiri e wuuro ngo pour jaagol pellugol jeeyade kamɓe ko ɗum ɗo hannoɓe yaade
so ɗon ciftora daroɓe ɓe ne kaala ne mbiya min mbawa yaade min goppa wofɗuɓe amen min mbawa yaade min goppa nayeɓe amen ko ɗo nde wonno fof ko ɗo dañeteno guilay awo ha e ndema ka ha e gaynaka ka fof ko ɗo dedal ngal noon ko ɗo ɓe gaari ɓe tawi jullare ne yiiɓi no wiira ɓe kumi hen lana ka ɓe mbi Sayku Umar ɓe ñoori Sayku Umar ɓe mbi ko mbawa yaade ko ɗo woni dedal ngal so yi ha ɓooyi ma en kolliri dedal ngal taw ko banggue dow ha ɓeydo labtude ɗo woni ñoore weeli koye dedal Lekki Pinal. jarama juurama Amadou Accel Gueye jarama juurama Hadi Gadio o naniri noppi moɗon Sayku Umar Tall walla Sayku Umar Foutiou Tall innirɗo hoore mum Fouta wuro ngo adi darde konu walla ɗaɓɓidde konu e nder Fouta meɗen mo koɗɗen o woni ɗo e Horefonde Cire Bomo Ndiayɓe nani joni joni noon tawno koɓe bosiyaɓe ko kamɓe jamfino Sayku Umar kamɓe kadi ñohonno Sayku Umar kadi ko bosiyaji dari ɗo haali haala ñoore Sayku Umar ɗum noon caméraman meɗen mbiyen ɗum yo tinno filmon en dow wuro Horefonde mbattonen hakkille ƴeewon koye ngoɗo wuro tigui rigui Sayku Umar Tall addi yaɓɓude koyngal mum e nder Fouta ɗo Sayku Umar addi walde e won nokku goto nima en garo hen ɗo yesso to wonno ha wiyete wonde nokku o so tawi neɗɗo waali hen ɓuuɗi piɗota ɗum noon ha ɗo yesso en wawi garo hen caméraman filmana en wuro ngo mbatten haqqille no moƴƴi. musidɓe tedduɓe on jarama kadi on juurama on beltanama Amadou Accel Gueye badduɗo e meɗen lappol ene hoɗana en tara kadi so tawi tara hoɗama ɗo ene hani ene foti wonde ko Sayku Umar Foutiou Tall ko kañum lappol mum gonɗen ɗo hen nene e ƴewde tarihu mum e hoto rewno e nder Fouta joni noon kuccanɗen koye Hadi Gadio kañum koye mum ndewɗen ene holla en to rewno e to jooɗino e to wonno Hadi Gadio Sayku Umar Foutiou Tall mawni ko halwar ko toon jibina ko toon mawni kono adi nadde ko ɗo e nder ngoɗo wuuro holko mbawɗa haalande min ɗo e Sayku Umar Foutiou Tall ɗaccaki jafoɗa. no mbiɗen nane ni so wiyama pellugol jeeyade El Hadji Oumar Foutiou Tall foti fuɗɗirede ko Horefonde hay soko halwar o jibina o mawni à peu près o ummi toon bawde ko ɗo hen o tawa ɗo fuɗɗi ɗo woni galle mo arno ɗo jooɗiɗen ɗo woni suudu ndu o wonno Amadou ɗum ene jeeya ha joni brigade leydi ndi suudu ndu mahirano ɗum noon so tawi o ari ɗo hen o waɗi ɗo henne ko hitande o waɗi ɗo henne ko 1858 ene wayno waɗɗo hitande ni walla ɓaɗo seeɗa nde woni ɗo nde o heewi ɗo ɗekki so tawi en nani daroɓe ne kalta walla historien ji ne kalta nde wonno rendinde yimɓe pour yaade jiyade ko hunde sakkinde seeɗa nden yimɓe e leɓe seddeɓe gonno joni en kolliri lesso woni maayo walla deedal ngal Horefonde naɓe ñownomo ngal en garti ha ɗo waɗi suudu ndu noon ittede walla helede oɗo modification mo jiiɗon ko projet mo ganduɗa ene itti noon Dakar dara pour wadde ɗo hen espèce musée ɗo gueɗe makko fof ene mbaɗe on jiino wayni ɗum ɗo ene wayno woni ɗo joni duuɓi jeeɗiɗi walla jeegom ni fonnoɓe o galle ɓe koko jeggina wiya projet ne maayi ɗo hen so tawi mama mbaɗen cuuɗo ɓe gartire on jii hande
ɓe jeehi ɓe goppitiɓe e caɗele maɓɓe ene wayno sinno ko ceernajo jolf hannde ɗum wayrani ko foti Hadji Oumar Tall geɗe muɗum welsodiri ni hen ɗum muusi ene hamni ɗo no mbimi ni e 1858 ko ɗo henna o tafi konuji makko ene wayno hoore fonna e on saaha wonno jonta ɗo henna bumuy Samba Rek ɗo ko galle mum wonno o hawɗo e bumuy Samba Rek ko wona ɗum ko yaade makko so tawi en taw ko seeɗa tan limta ko Mamadou Samba Mbaye Ndiaye dokka Saydou Habib Ndaw ɓen jaade makko Lamine Takko Sebor Ba galle Sebor naɓe ɓen jaade makko ɗo henna Elimane Salif Sebor Ba on kadi yaadin ɗo e makko Ceerno Bocar Samba Ba Samba Soule on yaade makko e Alpha Lom wayirɓe ɗo e Sisiɓe jaade makko Guedde Ba on ko hoodinaji wuro nan ɗo ene naate nder ɓuure wiyete ko hoode on yaade makko Amadou Muntaga Kane mbiyeteɗo noon yaadi ɗo e makko Yaguba Kane yaadi e Hadji Oumar e on saaha ko adiɓɓe Djibi Takko Sow Diallo ñolnaji ɗum ko hoto fonnaɓe tan yaadi ɗo e makko eyi ɓen noon jaadi e Hadji Oumar yante umminoɓe diwanuji fof gari kawri ɗo hen e makko hay Kanel naɓe ha ɗo ko wayno Alpha Oumar Ceerno Bayla on yejitaki kono ngu tafa ɓe gabbi funnangue kono fof ko ɗo woni leegal ngal ɓe mbiyatno ɓowɗi garta hay goto Amadou en montinanani e huɓere hollirde leegal ngal ɗo wiyete ɓowɗi garta hay goto gande historique Hadji Oumar Tall yaadu mum ɗo hene tigui fuɗɗi ɗo woni bondi ma en ndew noon guure kewɗe so Allah lamɗo jaaɓi kono en mbawa rewde kala ɗo rewno ɗum ene wayno hay goto wawa ɗum ni wooda ko kollirɗen hen wooda ko haala hen yimɓeɓe paama ganda ɗum kadi ko hen jeeya Lekki Pinal ɗo woni leegal mbayla walla e on saaha wiyatno ko nduyat e nder hoore fonde wiyatno tan ko nduyat ɗo fof heblata noon ko ɗo noon Hadji Oumar fodde Adama Aïssa arno so tawi en belama kadi mbiyen o kaɗo jama kaɗo tigi o juulan nde kam mahano ene waɗi tuufeji simon tuufu en tohson leydi tawa hen minen fof min ene wayno min ñemƴima e tuufeji he min ñemƴima hen wiyano ko juuɗe makko meeɓiɗe woni oɗo jama o noon so tawi on jiimu min kaldo e moon ɗo ene wayno koye gallamen koɗa on fof on jiimen eyyi ko taniraɓe min jeeyno on ɗon galle ene gonde an galle o goto wonno hen jama o waɗa eyyi ɗum noon jinnomi haalande en kam ɗo e studio hoore fonde oto ɓe gaari ha ɗo banda men ɓowɗi battiɗo gaddi yimɓe waɗan noon kadi wonko saabi ɗum garta hen eyyi wanno mi hiɓɓoto heewi namdede tan an beele ɓowɗi ɗi garta on yimɓe ha joni minen min tawi ɓowɗi ɗi garmino tanen e koye mumen ndewino ɗo e Hadji Oumar Tall wallahi banggue yumma wallahi ne wiye jeena ɗo ɓuri tara Sayku Umar Tall kodda Adama Aïssa Elimane Siri Samba Demba Ali Moutar a jarama Amadou Accel e tarama belɗo mo dusirɗa en e tarihi kodda Adama Aïssa
Hadi Gadio a jarama annene nanama famama no pirtiranɗa yimɓeɓe ni suudu ndu a holli en to wonno e suudu ndu Hadi Gadio min namdo holko addani suudu ndu helede e hol sababu kadi suudu ndu helede e hol projet ji donanoɗi ko huccinano e suudu he e nokku mo gonɗen o ɗacca hakke jaffoɗa Seydi Gadio. ɗo woy ko no mbimi ni ko suudu ndu tan wonno ɗo hen won wiyoɓe ni e on saaha ɗi ko nanɗo ene ubba kono won wiɓe kadi ko almudo makko projet o noon ene waɗi laabi ɗiɗi projet he gotol tuufe ɗe gujjira gotel ha laaɓi caggal muɗum projet baɗɗo doole ari yidde wadde ɗo henna ko jiiɗon ɗo ko taw hunde foof ene tawe ɗo duttorɗen tawe ɗo gére uji ɗe mbaɗe ɗo henna kono hannde o jii woni duuɓi jeegom walla jeeɗi ene wayno koko jibina maayi ni ɗum noon ko hunde hersinide no feewi. eyi Hadi a jarama kadi nanama famama no mbiɗa ni koko jibinane maayi bandiraɓe fulɓe bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe koye tariha Sayku Umar Foutiyou Tall gonɗen ɗo gonɗen koye e Hoorefodé Sidi Boumou Ndiayɓe on jii wonde projet o nani ko ɗo yarata no nanirɗon Hadi wiiri ko duuɓi 4 walla duuɓi 5 won honnoɓe ɗo ni kañum ene koye mumen ndeɓe gari nde mbi ɗumen yo eggu mabɓe mahan ɗumen cuuɗiɗi walla cuuɗi tati kono hay joni kañumen koye mumen ngala to koɗi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe bandiraɓe fuutankoɓe bandiraɓe fulɓe gande ko hunde hersinide ko hunde yurminide sino tawi no wonde ko won leƴƴi won gonno jaɓata kohowo mumen walla gando mumen waɗe ni hen nen ɗum noon bandiraɓe ko gacce men eɗen poti huccande ɗum ɗon huccande made ɗum ɗon hay juuroyade toon ni ene foti jarande en yaade juuroyade toon ɗaccon hakke jafoɗon. oɗo jama walla oɗo juma mo jirton guite moɗon Sayku Umar Foutiyou Tall juule oɗo juma hono ɗiɗo jumaji noon walla hono ɗiɗo jamaji iɗi keewi nder Fouta manoɗi ko Abdoul Qadir Kane kañum manoɗo on saaha kañum wonno almami o maahi jamaji kewɗi e nder Fouta Sayku Umar ne wiye wonde didi jumaji walla didi jamaji kono ala o tawi ɗon jumaji e jamaji ne dida o juule e majji noon o juule e jamaji e jumaji he ƴeewe oɗo juma walla oɗo jama woni ko Hoorefodé Sidi Boumou Ndiayɓe Sayku Umar Foutiyou Tall o juule e nder makko eyyi ɗum ɗo hende koye tarihaji Sayku Umar Foutiyou Tall jeeya. musidɓe tedduɓe gonɗen koye waynade e Hoorefodé Sidi Boumou Ndiayɓe to Sayku Umar adino fawde teppere muɗum e nder Fouta to Sayku Umar adi ɗaɓɓude konu e nder Foutankoɓe gonɗen koye yaltude Hoorefodé Sidi Boumou Ndiayɓe ɗum ɗo noon to jeeyten ɗo hennene koye saraji wuuro Hoorefodé Sidi Boumou Ndiayɓe nane to Hadi Gadio wiyanno wonde ñoore weeli koye deedal nde tawno min komi guirlajo bosiyaɓe ko denɗiraɓam somi welama mi toñaɓe ko ɗo ɓe jamfino Sayku Umar ɗo kadi ɓe calino rewde Sayku Umar so woodi ko Kanel naɓe garno jabtini Sayku Umar e guirlaɓe woɗɓe gaari jabtini Sayku Umar kono wajiɓe ɓe kam kañumen jeyaka hen. en umbima Hoorefodé Sidi Boumou Ndiayɓe koye tariha Sayku Umar Foutiyou Tall gonɗen ha hande eɗen gonde Amadou Accel Gueye kañum dusat en e gaci belɗi ɗi nana toon ɗi eɗen gonde Hadi Gadio e équipe Lekki Pinal Fulbe joni kettoɗen Hadi Gadio holko mbiɗa e Seenopaalel. ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe hande ko nogas lewru août 2017 caggal nde gummiɗen Hoorefodé ñande 19 hanki gonɗen toon hande en gari ɗo e Seenopaalel no mbiɗomo hanki ni wona ɗo Sayku Umar ñalini foof walla ɗo wallini foof jettuɗen ɗum ko hunde sattude wona la budda alhaali o waɗa cawi hande on jii ɗo ko natirde e Seenopaalel o jii ɗo o jii cuuɗi o jii bamɗi o jii beyi o jii kadi galleji étage ene wayno hunde ko siriro o wararo no haalpulaar mbiyata ni naate tan koye ngoɗo wuuro hande wuuro historique ngo ganduɗa ko wuuro Abdoul Karim Diawando mo Seenopaalel goto fof nani Abdoul Karim Daf ɗum noon sen naati ɗo ma en jii jama mo ganduɗa ko baɗɗo duuɓi ma en kaalo duuɓi makko sen jettima nder kadi ko jama mo ganduɗa hande o mo UNESCO heɓtini koye jimani UNESCO ɗum woni ɗum ko hunde wande fayida e Fouta kadi ene hamni ko hewɓe ganduɗa ɗum ɗo no saktaka no fewi
sen naati nder wuro ngo men kaal histoire wuro ngo kaalen El Hadji Oumar nde o ari ɗo nde holko addunomo ɗo hen e holto arno ɗum noon on jii tableau ko Séno Palel eywa naatini wuro ngo Moussa caggal nde Amadou Accel Gueye woni e ŋaajtude koddi mum ndu welɗum. a jarama a juurama a weltanama haadi gaajo an e Amadou Accel e gaaci mum belɗi ɗi walli en walla ɗi ɗoftiri en e rewidade koyɗe Sayku Umar Foutiyou Tall ɗo mbiɗa wonde koye Seenopaalel gonɗen koye Seenopaalel gonɗen noon Seenopaalel so tawi haalama e taarik Sayku Umar Foutiyou Tall ko hunde fonde ko hunde hande e nder Fouta Seenopaalel tawno kañum wona wuuro Sara e nder Fouta. ƴeewen ɗum ɗo fof de koye Seenopaalel siftinde bandiraɓe ɓe tan wonde koye rewidade to Sayku Umar Foutiyou Tall rewno nane en mbino wonde ko hoore fonde ciri bummo jaari ummiɗen ɗo noon gonɗen koye nder bunde Seenopaalel eɗen gonde haadi gaajo no wonde Amadou Accel e équipe Lekki Pinal Fulbe eɗen gari ɗo henne e nder Seenopaalel noon so haalama e nder Fouta ko hunde hande ko hunde fonde wonde kadi kaade ko taarik Sayku Umar Foutiyou Tall kalaten Sayku Umar Foutiyou Tall e guure ɗeɓe e nder Fouta e wuuro Seenopaalel ngo e hoore mum ene jeeya hen joni noon mataw mbiyeten ko guide men tan wonde walla gardiɗo en o yo wor ko haalani en e Seenopaalel ko adi eɗen jetto e nder galle mo paaɗen e nder Seenopaalel ɗum noon haadi gaajo bandiraɓe mbatton hakkille ƴeewon ni Seenopaalel o lelori ɗum ɗo fof koye e nder Seenopaalel ɗum ɗo koye wuuro Seenopaalel hoore mum jeeya Seenopaalel so tawi won ganduɗum adan hande kam kañum hoore mum ene wayli seeɗa futan sa wayli ɗum seeɗa no fewi tan sa arti hande a fayi tan Seenopaalel ene waɗi fayida koye guure ɗe ganduɗa hoorema jumaji e jamaji nani hen ko nokkuji ɗi ganduɗa hoorema nokkuji dewal Allah tigui rigui kay no fewi no fewi ndek noon jetten Allah kadi jetten waliyaɓe jetten Allah jetten waliyaɓe kadi ñagonɗen ɓe Allah to ɓe goni to yo Allah ɓuɓanɓe toon enen wonɓe ga hennede ɓene yo Allah ɓoyni en ga ko juuti Allah kadi wurta en eko nafata en wurta en kadi e dewal Allah ngal gandanɗa hoorema jogogal naftude en janggo ha joni nde no mbiɗen ni koye Seenopaalel gonɗen Seenopaalel noon wona wuuro famargo e nder Fouta ko wuuro wongo fayida wuuro Fatam Lamigo oyo juma mo coynoto ɗen o juma mo coynoɗen mo jiyeten ɗo hennene koye jumaji ɗi ganduɗa hoorema jumaji ɗi Sayku Umar Foutiyou Tall juuli oɗo juma mo jiyeten ɗo koye jumaji ɗi Sayku Umar Foutiyou Tall juuli nane en mbino wonde Abdoul Qadir ko kañum ade Fouta kadi mahi jumaji kewɗi e jamaji kewɗi e nder Fouta Sayku Umar noon nde ari nde o didani juma walla o mahani juma kono o juuli e jumaji ɓurɗi hewde e nder Fouta o kadi o waɗi hen o waɗi hen kadi almameɓe kadi e nder jumaji Fouta oɗo juma e hoore mum o juuli hen o waɗi hen kadi almami juma Seenopaalel joni noon hoto kuccuɗen walla hoto paaɗen koye haadi gaajo ko enen gondini haadi gaajo holko kalanta en e Seenopaalel ko an ɓuuri andude bundi Seenopaalel kadi ko an woni guide men ɗo e nder Seenopaalel e galle Abdoul Karim Diawanɗo ko toon kuccuɗen ɗum noon Seenopaalel so haalama ko wuuro Abdoul Karim Diawanɗo kettoɗen haadi gaajo ɗo ko Seenopaalel ɗo koye bundi Seenopaalel gonɗen kala kalɗo Seenopaalel noon haala tigui historique El Hadji Oumar Foutiyou Tall ɗo so wona historique El Hadji Oumar Foutiyou Tall islam sono haali e nder Fouta Abdoul Karim Diawanɗo yimɓe fof ne gandi hol kañum ɗum noon ɗo tan no wawno wonde walare mawde e l'islam walare mawde e gueɗe El Hadji Oumar Foutiyou Tall nde wonno ɗo gonɗen tan koye fuɗɗade ɗo kadi no mbinomi nani cawi kewɗe en goppi ɗo ngoɗo wuuro eɗen mbawi wiide gonen ɗo koye leegal wasumɓe ɗo woni juma leegal wasumɓe on jiino juma o wayni ɗum ɗo ko juma gadiɗo waɗe ɗo ɗum ko deftuɗo hen ɗo ganden ɗum ɗo ko seeɗa kadi so woni Fouta woni e nder Seenopaalel ko hunde hande no fewi nde wonno ɗo ko duɗal manggal ɓoyngal Lekki Pinal Fulbe ummima Belgique naati ɗo wonko ɓe jii tigui tugui hoore fonde ha ɗo
Hadi a jarama en naati wuro Seenopaalel caggal kolirɗen a yawo Seenopaalel e wertago wuro Seenopaalel ɗo oɗo galle mo paaɗen ko holɗo? ɗo ko minen nani nde natte wuuro ngo en gari e galle Abdou Karim Diawando daf ɗo noon El Hadji Oumar Tall arno mo arno ɗo e ƴewde o mo sikki wiyete ko ceerno Amadou Halima Daf ko ɓi ceerno Abdoul Karim e hoore muɗum ɗum noon Bocar Daf min jinno ɗo woni suudu ndu ɗoɓe kawruno ɗo ko jehen naten e suudu ndu sa yiiɗi mbawen namdade ko holko adduno ɗo hen El Hadji Oumar Tall holko arno namdade walla holko arno ɗaɓɓirde e nder wuuro he ha e nder galle he so wiyama noon El Hadji Oumar wiyama kadi l'islam Abdoul Karim kam mi sikki hay goto majjani ɗum Abdoul Karim Diawando ni woni sen beelama mbiyen kelme janggueteɗe ɓuura ana ɗe ko kanko taftinoɗo o waɗi ɗum o nandini ɗum e pular beele yimɓe ne jaa famde wiide tel ko wiide signiƴe en mo sikki mi heeɓi nandi ɗum ɗa koye ngalen e ko way noon siko onon ɓuuri andude ɗum hay ɗum eɗen jiiɗi andude beele ande holko adduno ɗum e nder l'islam ko kanko wonno gari kadi tengti noon ha ande ɗum holno hay goto anda ɗum no ummino joni noon wiide mi janggani ɓuura an no fewi hafti ɓuuɗani e ko way noon e ko ɗum fof pular ndekete kanko adduno ɗum kelme ɗe beele yimɓe ne jaa famde ɗo ɗon woni jewru ndu so tawi Allah jaaɓi Bocar mbawa saktande yimɓeɓe ko addunomo ɗo e hal ko adduno ɗaɓɓirde e wuuro bisimilla en jettima e galle Abdoul Karim Diawando ko kamɓe gonno jatikeɓe Sayku Umar Tall ndu suudu ndu jeyten ɗo ko nduɗo suudu Sayku Umar Tall honno on jii suudu ndu noon kono matandu joni hono mbatten ala no mbatten tan joni ko ma jeen ha e nder suudu he ha kawren toon e taniraɓe Abdoul Karim Diawando ha kalan en seeɗa hunal e tarikhaji Sayku Umar Tall. ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe en beltima no fewi caggal nde min gaɗɗo bismugol mawɗum amin fa nder wuuro he ɗo ɓay hono yamde hawla telal ni nde wonno en gari e galle no mbiɗonnani Abdoul Karim Diawando ko ganduɗa islam kam so haalama jomum haalama hen haala gasi nder Fouta ɓe jogui calli islam jogui noon en gari e galle makko tigui caggal bismugol Alpha Daf jaade ɓesgu makko gonɗo hannde jomuɗo Bocar Milim e Abdoulaye kamɓe kawɗo hannde yo duɗangal ene jogui namde settan ɗe namdoten ɗe namde ɗe nane wonko namdinomi Bocar ko nde El Hadji Oumar Tall naate wuuro he o naate galle he o hawri ɗo kono mbiɗon noon nani Amadou Halim ceerno Amadou Halim holko arno namdade ceerno Amadou Halim e holko sababu makko jeyde naate e galle o ɗum jimɗen so tawi Bocar yiiɗi wawa haalande en ɗum ɗuɓe naatede galle ɗe bismillah on calminama goramo fof inde mum e yettode ñagam kadi yafude wonɗo fof sin ceerno Karim adi fof o way mawɗo soɓe Mamadou Daf wiide banggue yimum e banggue banque fof sin ceerno Karim min aussi wona ko Ibrahima ceerno Ibrahima Daf oɗo ko Alpha Sadou Daf kanko noon woni jowol wuuro ngo minen fof poti ismi ceerno Karim banggue waɗano fof yimɓe banque ceerno Karim min wonno ɗaalo o no mbiɗen ni tan ceerno Karim no mbiɗa ni ko nafoore mere par ce que ko kamɓe fuɗɗi l'islam kam e nder Fouta walla ɓe jaani l'islam e nder Fouta kanko e dummako dummo gonno noon ko Abdoul Kane e ceerno Silmani Bade ɓe keewi kanko kamɓe kam ɓuri lollude e gurde eyi jumaji fuɗɗi diideɗe ko nden ɓe jiɗɗi jumaji darnude jumaji e nder reedu Fouta kaɗo joni ene wiya ko kanko woni premier e nder Fouta ɓeyne wiya ko deuxiéme e nder Fouta no wayi fof kam haka adi e nder Fouta kanko kadi adi juule e nder Fouta donc ceerno Karim Abdoul Karim noon wiyama kala juma diiɗanoɗe e nder Fouta ko kanko adi ardade wona ko tan Seenopaalel
juma fof nde ha bila ha gas ko kanko adi jumude on ceerno Abdou Karim noon kanko jiɗini ceerno Amadou Halima yimɓe hen sahaji ene ɗeɓa fayrodirde sikka Cheikh Oumar Fouta tawi ɗo Abdou Karim kono tawan ɗo ceerno Abdou Karim o tawi ɗo ko ceerno Amadou Halima ceerno Amadou Halima noon ko ɓii ceerno Abdou Karim nde o ari ɗo nde e nanalloyde wiya ko tawi ceerno Amadou Halima kene yaari duuɓi 70 e duuɓi duuɓo suuɗu mo jooɗi ɗo tawi ceerno Amadou Halima Cheikh Oumar nde o ari ɗo nde so Allah mi annda dat mo ari ɗo kono mi anndi kam o ari ɗo e Seenopaalel o tawi ɗo ceerno Amadou Halima o janngii ɗo kadi defte kewɗe wonaa defte wotere tan o janngii ɗo sabu so a ƴeewi won deftere ceerno Amadou Muntaha waɗi so a ƴeewi ɗum e ndeer defte ko o janngii ɗo he o mona windi ɗum hen kanko ceerno Amadou Muntaha o hettima ɗo Khalil o janngii ɗo alsirfi celɗu woni grand-mère ko wayno peut être ma Ibrahima arti hen kala mum kañum ɗum humtade peut être ɗeɗo def eyyi garal Sayku Umar kam nde o ari ɗo nde o janggan ɗo so yiihi ha ñowi o yaha juma to o ɗaali yo toon o waɗi toon alhaaliji makko juma ka nana yetto ha hande ka heeɗa ka fewnira wonno ko juma jaaga ko duwaw kala caɗele ɗe yimɓe jogui so naati ɗon ene keesi so naati ñaguima Allah moƴƴere ma Allah jaɓa ɗumen par ce que hay 14 18 toon yimɓe nanno duwi Allah nawna ɗumen duwoji eyi koni situation sikkuji kataji waɗi fayde no fewi namdal ngal waɗi fayde ko mitimijima jawre jeeyama ko yimɓe gandal mangal yettiɗo joni tan a jarama Bocar konde Foutaw ɗum fayde ceerno Ibrahima so tawi mukkiti kankone sonko wona ɓeydu ten natinen ɗum kadi ene namda noon nani kalbe pulaar ene nandintino e nden e pulaar ko wayno siñiiƴi en no mbinomi nanni ko wayno yimɓe gandan ko ɗum ummi bono ko ɗo ummi tigui so tawi wonko kumpiɗon kadi kalno yimɓe mbawa addoyde ɗum kadi ko hunde moƴƴere kadi men yaade namdade Abdoulaye wiiɗan min namdade ceerno Abdoulaye ceerno Ibrahima kadi ɗum so tawi yani to banggue wiyete taw e limtu addat ɗum so ɓe janngino cukalel tawa ɓiɗɗo o ɗeɗi fiɓade seeɗa ɓe ɓe ɗum signé ɓe kolla ɗum ɗo ɗum sayo signé fanko signé tusuɓe wawa teskade ɗum ene jogui noon wonen Allah hokki yaajede yawde nan so haalnama tan ene nana kono ɗon ko waawina amen ni noon feɗɗitaki so ɓe janngini joomum ɓe donki yo faam ɓe mande ɓe pula paama so yamani tan ɓe ɗoko ɗum addi noon waɗi ɓe signi en signiiƴi en yakoye banen saariji nandi ɓeɗo jogiwa saari nandirir nandiro yakoye banen ɗum nande ko nande koye ba ha pamarano ko ɗum adduno wadde ɗum ha joni ja fuɗɗirade amma noon ko ɓen ko ceerno jangi ɗo bammine ko nan o jangi ɗo himla o tiɗɗo Khalil o tiɗɗo Amar o jangi ɗo Alpha Juɗe o jangi ɗo Buddu Bo juma mo mbiɗon ɗo hen no Elhadji Oumar yahanno en fofti o walla no wona toon ene tabbino beele oɗon gandi juuɗe makko hande foti ɗono kadi yahoyowɓe noon pour ƴewde kadi filmude juma o walla jama o juma o kam ko jiida ko en 1776 1776 nden juma o damna parce que année men ceerno Karim yaltinoma aduna ko 1806 eyyi nden noon caggal nde o wi haw rennuyi Sayku Umar ari ɗo e tawi ɗo ɓiyi o tawano ceerno Karim ceerno Halim ni ko neɗɗo mo ngannduɗa
vraiment Allah lokki gandal hayso wona widaya walla waliyagal ko jangi ko kam faami wawi tigri e yonto makko kam ene tiiɗi mo fonde hana hen to banggue famuye mi yani ala kono en tiiɗi kam ɗum tagi ko heewi dogani o ari tagi ɗo hen Sayku Umar arde ɗo e jiɗi noon hewɓe ne kaala Sayku Umar ari ɗon e won deftere ƴeewano wonnono o arno koko janggo ene ceerida hen wini o liggi ɗo famille cuuɗi ɗiɗo jangi fodde makko wawde halim ɗummi koye hoore o wonno o kuñnon ɗum dak noon hannde kam ɗum wonno Allah hokki maktuduji tijaniya wasa taw won yimɓe kañum ne yetti ɗon kono nden kanko kam nde waɗata ɗum de wona hunde wemde kanko ceram tawi kaɗa ɗo ko foti ɗum yirdude ko gonga tigi nde wona ɗo 1700 kebe e nde ene waɗa fonde 1882 ɗum noon waɗi o yirdodiri e ceerno amadou khalilum ɗuɗami no yirdude tigi mum fammi kadi ko wona ɗum ko almaɓe gadano kanko ceerno abdou karim yiɗnomo fiɗe ɗum sadi nden eɗen mbawi yatande hen ɗum ɗon yimɓe so tawi eɗen mbawi yatande yimɓe ko waɗimo salade e hol pilanoɗo ɗum e on saaha ɗum kadi gamɗe mum fof kadi wawi sattande yimɓe ko hen jam kanko Abdou Karim neɗɗe janggoyi no ɗum mbimami ni comme Abdou Gadji kamɓe jangguinoɓe mbi ha ceerno mabɓe o donini hokkimi ko hokkannoɗo hokkiɓe ɓe sifaji wonɓe almami ma yalta e goto e moɗon ɓirlahi tan exactement wiide ko o walla ko wonno noon noɓe mbaɗirno so jiima on keɓ ɗum ɗo so on keɓi ɗum ɗo e moon ƴefti ɗum ɗo fof kañum walla almami ko keddi o rewten eyyi ɓe jano janggoyde ko Abdoul Karim Diawanɗo kañum e Abdoul Qadir Kane eɓe gonde ceerno Amadou ceerno Abdourahmani to Diandioli ceerno Abdourahmani to Diandioli noon kañum ɓuuronde cukalel mabɓe ɓe janggi haaɓe gayni nde ɓe ummi eɓe jaaha e on saaha ceerno wiɓe wonde hokkiɓe hokkannoɓe ceerno Abdourahmani to Diandioli noon kañum ɓuuri wonde cukalel mabɓe e on saaha ceerno wiɓe wonde onon ɓeɗo noon ma wooda moon piilaɗo almami woni fimde muɗum so tawi on ummima ɗo ma won wuuro ngo gaɗi ɗon arde wuuro gaɗi ɗon arde ngo ma on gaare lamɗo goto lamɗo o koko sattinora ɓesgu no fewi kaade ko sattinораɗo ɓesgu noon so jii haw jettima ɗon ɓurɗo wonde cukalel o noon kañum windantamo ɓe gaari haaɓe paandi wuuro ngo ɓe kawri e nelaɓe lamɗo o nelaɓo lamɗo o jaggue juuɗe mabɓe faani ɓe galle lamɗo o ɓe gaari ɓe jetti lamɗo o moƴƴe mabɓe hottiɓe waraniɓe o hottiɓe o waraniɓe tawi ceerno o haalino wonde woni fimde muɗum e mon son mbaranama toon jawdi e mon ñamɗo hoore jawdi nde fof ko kañum jogori wonde kañum woni piileteɗo ɓe goni ɗo noon ha ko Allah haaji ɓe mbarana ceerno moƴƴe toni kadi lamɗo o moƴƴe mabɓe lamɗo are mabɓe noon wi wonde moɗo ñaagui on noon nde bindantomi wi ala ko gueɗɗo cukalel tokosel nguel kanko windan tan woni Abdourahmani to ceerno Abdourahmane Diandioli o ko kañum windan tan wi min haydara mi anda wi haydara anda de ko an windantami wurti noon e ceerno Abdoul Karim en o wi ɗum min de lamɗo o wi won ko bindami ɗum ko sattinora ɓesgu kono min hay hunde ala ko gandumi ɗon ceerno Abdoul Karim o wimo wonde wow mo mbawɗa o windu alluwal ha heewa sa windi alluwal ha heewi tottama mbiyamo yo yar hen kanko joom suudu makko momo hen so tawi Allah jaaɓi ma Allah waɗanmo hen sutur e ha ɓooyi ceerno Abdoul Karim noddi korɗo o wimo wonde hoore jawdi ndi noon emin cohli ɗum o yo addoy hoore jawdi nde o hirsi hoore jawdi nde o hutti ɗum ha laaɓi o waɗe satalla o defi ɗum koye satalla on saaha o wi wonde defirɗe mbayanen hande ni o defi ɗum koye satalla yeehi ha guite biljini o wi tokara tokara noon woni ceerno etani kadi ceerno Abdoul Karim Abdoul Qadir Kane o wi ɗum wonde ɗoftam ladde o ɗoftimo ladde ɓe jeehi haaɓe goɗɗo wi min noon wona heblade addimi ga
addimi ga hennene ko hoore nde ceerno haalanno en nde holko pamɗa e mayre wi ala min mi yejjiti hoore nde ceerno haalno nde wat feere ñamade ko an Allah yiɗi wi ala mi suusa ñamde minen komin jawanɓe mi suusa ñamde hakkude jawanɓe fulɓe cattigal manggal tingal ina ɗon ko an ñamata ñamte kadi ko an ñamata ni woni Abdoul Qadir Kane jaggi hoore nde ñaami ha woɗɗo e nder hoore he o wi wonde Abdoul Karim nda ñaam e hoore he wi ala ñaam tan wi ala mem hen wi ala ñaam tan caggal mum o wimo mami jaab ñamten kono noon so tawi a fiilama almami mboɗo yiiɗi sa ari ha nokkam ittanami gueɗal e on saaha Allah resi en reeni en ha ɓe gari eɓe jiilo hol poɗɗo wonde almami noon e on saaha so tawi ene suuɓe ene waɗi critére uji walla ne waɗi ƴewdo wonko foti ƴeewede e neɗɗo kala to ɓe gari ɓe ƴeewa ɓe mbasa tawde hen ɓe gari no haɓe jetti Abdoul Karim Diawanɗo ɓe ƴeewi fof ɓe tawe muɗum Abdoul Karim Diawanɗo wi ala ko darton ko on goppi caggal wona min ko Abdoul Qadir Kane ko kañum foti fiilede laamu ɓe mbi min jiiɗi yaadude min wi ala jeehe tan so jettima toon mbiyamo wonde somo mandi finde kanko Abdoul Qadir Kane so mandi finde ko min Abdoul Karim Diawanɗo ko min neli on e makko yo faam ko min wimo kanko wonata ni woni kisa ɓe jeeyi toon ɓe ciftini Abdoul Qadir Kane wonde ko Abdoul Karim Diawanɗo haalnimo ko o jaaɓi o fiila almami gila toon nden noon o fiilaɓe almami o rewi made jumaji o mahi jumaji haw ari wuuro woto ne wiye Sinthiou Bamanɓe o waɗa haw yetti Sinthiou Bamanɓe o siftori wonko adodirno e Abdoul Karim Diawanɗo o wi wonde paade kam seeɗa kunal o fayi Seenopaalel o diidi toon juma o arti Sinthiou Bamanɓe o jiidi toon juma o wi kala hen juma gadi ka gasnede mahede ko kan atto juulede e juma Seenopaalel o noon ene waɗi woɗɓe sagataɓe on sahane goni ɗon woɗɓe maccuɓe kañumen ñallinta ballinta so fof mo pini ko hen ñallata hen mbalata Allah waɗi Allah resi e nder enen ha kan juma adi noddinede ni woni diwan o fof juulata koye juma Seenopaalel o hay Sinthiou Bamanɓe naɓeɓe kañum koye mumen batti ko julde e juma Seenopaalel o no mbiɗen joni ni yimɓeɓe diwan ɓo fof ko ɗon juulata e juma Seenopaalel o e on saaha noon jamanuji ene mbaylo wonano waya hande ni ne waɗa sahaji yimɓe ne egga kañumen fof koɗoya waalo kono ɗum fof e wade noon so tawi yimɓe jeehi haalaɓe ha wi ceer juma ka e hoore muɗum e ka noddino hoore makka e kawisaji Allah juma ka e hoore mum e ka noddino hoore makka e kawisaji Allah caggal mum kulhuli mbaɗi yimɓeɓe natti eggude natti yaade jooɗi nden jooɗi to gotel ɗum ɗo fof de mbiɗen wonde addana en andude ɗum ɗo ko rewnode afara Sayku Umar Taal ha garɗen e galle Abdoul Karim Diawanɗo galle Abdoul Karim Diawanɗo noon nde Sayku Umar Taal ari ɗon de tawi ɗon ko Amadou Halima kañum wonno jatigue makko e nder galle Abdoul Karim Diawanɗo ko ɗum addani en andude ni holto almamagal fuɗɗi e holto almamagal ardi ɓeɗo ɓe kucciɗen ɗo koye taniraɓe Abdoul Karim Diawanɗo koye mumen jeeya ɗum noon dutten konngol e haadigajo holko mbiɗa e almamagal Fouta. ɗum noon ko mbimi ɗum laaɓi tigui wadde woni almami gadano e nder Fouta ko almami Abdoul Qadir Kane no mbirni kono ene wayno kamɓe fof tan mbiri ha ɗum woni en beltima no fewi kadi tawde namdade UNESCO heftini juma o mbeɗe kettini ka hettinama ko ɓooyi walla ala holde ka hettina so tawi ɗum batten haqqillani moɗon kadi ɗum kadi yimɓe namden ɗum miiƴi UNESCO heftini jama jamaji walla jumaji kam kettinade UNESCO ɗum hewani min kam ay ɗo hen nden on Amadou Ngadi wiɗo amin jeehi min visiti ko min kalani ɗum yaade ɗum waɗi andi UNESCO heftini ɗum honde UNESCO heftini juma ko
adi fof yettira mi yettiɗo on kadi bisimilla no minen nani bon to banggal UNESCO hettinde juma ha bon mi nangani daɗo kono ɗum ɓooyi seeɗa saha ɓooyi tan baba par ce que wiyata Abdou Diouf ni walla sa Sénégal ɓe gaddini hen balle ɓe mbaɗi hen UNESCO hettina ɓooyi tan baba tan hettina ɗum mangal fota arde wadde ɗum feewi ɗum comme ɗum fewni galle men nde wonno wadde ko kalten ko ɗum woni seedantagal muɗum ɗum seedantagal ko hayno ko wayno UNESCO yii ko Abdou Karim en mbannoɗo ko yii ɗuma mbaɗa ɗo ngari keɓtini hannde o ko aduna o fof fono arde ɗo ko UNESCO hettini kam pour ko gandi woni hunde nde aduna fof rendu ene wayi ni noon ha joni kadi on kaali oɗon gandi yewde G uji wonko min kaali hoore fonde hanki ene hawni gueɗe Sayku Umar no mbawno mawnude ni fof hunde mawde woni ɗo hunde mawde ubbiɗo surtout galleji mbaɗi ni hen min gadduɗo ɗo e commissaire daf min jiiɗo hay duɗal mi wono ɗo duɗal ngal ganduɗa ɓoyngal ara hannde mi anda ngal wonɗo e galére kono min gari ha e maggal so tawi ene wayno hannde o en keeɓi résumé ji kala ko ponɗen yidde hebde e nder ko adduna e ngoɗo ko faate galle o gayi enen seetan so marde nde o gayni jamdire e ceerno makko ɓe ndewndiri e gayi ndu funne yaade mo ɓenna funnayi o yaadi e ɓiɓɓe ceerno kañum o yaadi e buuɓi ceerno amadou haydi on ɓi ceerno kañum nan toon leeɗi ɓesmum nan toon nayi fosde o yaadi e mamoudou ceerno amadou haydi on noon ɗasnani bon heewi noon e taarifaji walla yimɓe ne kaala mi heewani nande ni ɓawi ko gonga yimɓe ne kaala tan haaɗa ɗeɗon kono ene laaɓi kam ɓeemi par ce que ceerno mamoudou ceerno ɓen ene jeeya kanko woni mata chef d'état major makko eyi ko toon leeɗi jibinani noon kono heewani e taarifaji yimɓe kaala ene kaala hen ɓeɗo ɗiɗi ɓe jaade makko par ce que ɗo dundire wawi hawre ceerno halim wimo ɓeɗo ko ɗum yaadi ɗum hakkude ceerno amɗa halim e Cheikh Oumar Fouta enen mawɗam jokkiɗo ha ñande ɗum waɗani 15 jours komin ummi Dakar ko ceerno Madame Taal yaade teddude ndemo e haalnamo koye gandi o jeeya e ɓesgu pour haalnamo ziyara momi piɗi mbaɗɗo minen kañum kadi kalɗo haala min kaldi eyyi firti ko ɓesgu ceerno Amadou Halim e ɓesgu Cheikh Oumar Fouti ko goto par ce que ko yidde e jangde l'islam e jokkodiri si walla non ko yaha ɗo haaji eyyi ɗum nami ɓeydi hen seeɗa bon to banggue tarif kadi ceerno o laɓɓini almani no fiira almani ene wawi taw motto seeɗa tan par ce que kanko abdoulkadir kane ko ruuɓi ɗum wonde almani sabu omo huuli wonno laamu so woni almani so maayi hen tan ma Allah waɗi ɗum Allah ranɗum o wi noon ceerno Abdou Karim wonata mo kalwa nde woni ceerno Abdou Karim naati kalwa o naati kalwa ɓe ƴatti goto fof woni morta ɗum tohata ko morta o wi mi yii sa woni almani woɓɓe ɓe almani ɓe kamɓe duttoɓe janfoɓe ɗum ɓe mbarma sa warama noon mina sawdini ka nataɗo ceerno ɗum o hulno wonde almani mais ɗo heɓi oɗon confirmation e ceerno Abdou Karim firti wonde almani finalement ko noon yayi o waye hayno waɗa ceerno Abdou Karim mi wiya o maayi ɓe furonkoɓe kaari ɓe nani ga e ceerno Abdou Karim wi sene laaɓi tan tawi tan ko ni o lelori ko ni o wayi ni wayi hay sifaji ɗi kawiteni fof ni yimɓe huɓɓi hen kono ceerno Abdou Karim hono uɓɓi hen après ganduɗa hoore makko ɗum ubbimo taw yeeso o ubbiriyama gongol noon par ce que ceerno tawi famaɗa har si yimo awa mana e suuɗi yimo e kayitaji gaddi so mimi jamɗo mo bon furankoɓe ene waɗa wuri ari ubbimo fof hande ko woni ɗo ko moƴƴini parce que mbino ɓeydi tan jarama ɗum kadi Moussa Lekki Pinal Fulbe wonko heeɓi ɗo e oɗo hande beetawe mo ganduɗa e Seenopaalel Amadou Diom bisimilla ma ko arde rewidaande taarik Hadji Oumar Fouti o rewno ene saɗi noon kono en tenti kam Seenopaalel ko hunde mawde e makko ɗo ono ko haala ɗo ko yimɓe jeeyi ɗum tigi wonno ɓe conservé kaarti
non ɓurɗo kam en saɗi ɗum woni fof koyna hoore fonde ligguito nan ɗon ko rendini yimɓe yo ngar pelliya jeete jiidani e kanko yo omo tarbini walla e yiiɗade jangde yiiɗade gandal to ko maaro wonko o heeɓi maaro ga umino waɗi o heeɓi ɗum ha paari o ari toon o yiidima tabde konuji ɗo yaawi funnange no winnani noon heewiɓe yimɓe nde makko kaltitaki nde wonno on saaha ene jeeya ɓe kaɓanno ɓaleɓe kono tubakoɓe hen gasa sino tubakoɓe tan jaltintu ko heewi e gueɗe makko wonko ɓe jogui ha yoni archive uji ene bindi mum ha keɓeɗe mum ha yimɓe o yaadu ɓe jii hoore fonde hanki ɓen binduno tigui rigui yadnoɓe makko ko yimɓe sappo musidɓe waɗa sappo e goho kam kalama ko yadnoɓe yimɓe fof ne ganda windanoɓe nden bindi alquran bon walla mandani men ko jannira kamɓe settinoɓe ɓe yadno mata won goɗɗi noon bindiraɓe sino tout ko kamɓe jogade dutorɓe mbaɗ noon hande o UNESCO heɓtini gueɗe ɗo wuuro ngo ene lekki pinal furiyaade yaha filmuyaji juma o anda ko woni toon kadi surtout kadi UNESCO heɓtini ɗum ni kono hade min yiyata toon kam an amadou ɓawɗa tawtama ani onon jeeyno sababu on saaha min gari o yimɓe pini hamin jii juma o min gandi ɗum ɗum waɗi nde wawi tan gari min garga nde mo joguen coftal nde wono mbaɗa andi wonko wonɗo tigui e hay kamɓe couvrir mo wonɗo tigui accel amadou sa dañi ko mbeɗon ha hen aussi a faami joni nde ɓeya mbeɗa hen cette ko addi hay jiɗaɓe ɗum teguɗi jante woni juma on jarama bisimilla moon koyɗe mon ne moƴƴi so neɗɗo ne irta histoire uji fuuta ari ɗo Seenopaalel ɗo ari tigi tigi e moƴƴi histoire fuuta ɗo woni Ceerno Karimu e Ceerno Amadou Halima koɓe joom kawisaji en waɗino saaha ko mbiyeten hande ko hanki ɓe mbiyeteno noon ɓe mbiyeteno wuro ngo mbiyeteno ko Ceerno Abdou Karim e ɓiɓɓe mum ha e tanu men so neɗɗo ne darta université Fouta banggue gandal ko ɗo woni université Fouta kanko Cheikh Oumar ko hakkude makko e Ceerno Amadou Halima Ceerno Abdoul Karim Ali Abdoul Dewel Jumalanke Fatouma Samba ala yibbu dabo ñawo gonɗo fenan jaɓatake joom tabalde ɓolde joom gueɗilale gueñol ko ɗum kalis nde o ari ɗo o tawi mawɗo kene leeli ene yara e duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi joyyi kanko Cheikh Oumar o waɗi ko beetere mo ari ɗo ene waɗi ñiiɓi enen mbiyata bowde o salmini ha saɗi joofi ceernajo wimo bisimilla guiɗo Allah o wi min Oumar Ceerno Saydou o wimo bisimilla o wi mbah o wi hol koyɗe ma o wi koyɗam ko Allah nele am tamimo ko ƴewami koko ɗo woni mbeɗa ƴeewa deftere manire deftere nde ɓe mbiyata nde ko gonga woni haɓɓo nden deftere ala ɗo nde woni wiya kadi ko Allah wimi yomi arɗo min ko Allah wi noon koko gonɗi Ceerno Amadou Halima wimo ko Allah nelema ko babam hoyɗitini kam ɗum deftere nde ya nene dow kam ko ndu suudu wonno ndunu joɗɗen ndu fewnira kono koye ndu suudu wonno kadi leydi maydi ha joni ndeɗo dinnede joni ko leydi ndu suudu woni o wimo ya dow kawgu on saaha watte ko nahaji goro hen deftere paweteno haɓe ɓurki walla baaji ya ƴettu deftere nde nen ɗon ɗayliɗa kono babam wi kam nde garata nde sa ari yomi totte deftere nde ɗayliɗa nde nde wanno deftere nde ko yimɓe ɗiɗo gandide min e babam caggal ɗum komo nelaɗo Allah mo Allah neli sa nani nelaɗo komo Allah neli yo arɗo an noon koye nelaɓe Allah nelma ya arɗo bisimilla ma o nangi deftere nde mo qaali o mi ɓeyde hen ko heewi ɓe kaali kono mi ɓeyde hen e komi nanani ɓe kaali mi haala ɗum nde wan noon neɗɗo ne wiya haalata hoore mum fof kono neɗɗo woppata hoore mum fof nde o woni ɗo e bawɗe Allah mo jangga o dañi waddama ɗo kawisaji ɗiɗi kanko Ceerno kanko Cheikh Oumar o janggat ɗo so yeehi ha lelle ɗen jonti o immoɗo e bawɗe Allah o yaha boowal gotal ne wiye o maddino karawal gotal ne dow hornolde eɓe kettane ngal inde ɓe mbiye ngal buubu dayi so fayi toon omo jagguiri jinneji kanko Cheikh Oumar
so wone janginde jinneji de o nana dudi didi godde ne dilla caggal makko holigal dulal Mamoudou Thierno Amadou Halima Thierno Abdoul Karim e dulal Alpha Sadou mo Thierno Amadou Halima Thierno Abdoul Karim ɓe woni ɓe o yaadi ɓe ɗiɗo ɓe o woniri noon ko juuti watti so tawi ɗum heewe makko no ɓen jangirte ni o immi yaade ƴewodi holne duuɓi wono tawi Alpha Sadou ne jooɗi o tawi o wamadino Thierno Mamoudou ne jooɗi o wi itam ɗum ko serembam e ɓiɓɓe serembam mbele ɗon jogii ɓe duɗi ɓe mbimo ɗe ko ɓooyde o wi ɗum noon gonɗi ko wona gonga ittata gonga ko ceernam ko koko gonɗi omo jangguino toon jinneji eɓe jangguino toon jinneji Allah ittiɓe toon ɓe garti ga o rokka o duwana nde o duwana o haali kongu ɗiɗi kanko serma o wimo ceerno o wimo naam o wi mbeɗa andi tan sinno wonano gandal jangguete ronetaki mami wi ha aduna o firto ko ɗo tan gandal woni gandal yatti tan kono gandal jangguete ronetaki kono ceerno kala ko Allah hokkimi e aduna min Sayku Umar koɗo ɓeydoymi walla ɗo linciroymi woodi kono mi ala ceerno min ceernam tan ko han ɗum tagi ko heewi so yimɓeɓe teskima ceerno maɗani en soɓe joni ɓe mbi minen ceernamen ko jawande ci komin yimɓe heeɓe nani ɓe kaala ɗum ko konngol tawiraɗo o funne yaade o duwana o yehi hawde o rokkoyaade fiyande diine o arti ɗo o yaade koye taw o yaade ceerno Mamoudou o yaade Alpha Sadou o yaade Boubou Thierno mbiyen noon o yaade Boubou Thierno Amadou Halima o yaadi e ceerno Mamoudou Alpha Jafar eyyi tata ko Alpha Jafar ronko nawdum Alpha Jafara o woni ɗo balɗe kewɗe yidde nawde ɗum salahi kono noon ne ñaago Allah hamin jogui haade wotere wiye kaƴe cammgoti o yeki toon yewdoyde Allah ko taniɓe fosi ɗum premiére amsat omo yewde e Allah nanɗum suuɗi suuɗi ɗum toon o suuɗi kayta o haala jaabinimo ɗum duwawo yo yah so yeehi mayata e wonde hen koko artata o wi kanko Sayku Umar o jadli bira e nawde Alpha Jafara ko dara pos nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jogino ɗum wiyete ko Alpha omo nawa ɗum omo barkinoro kadi wonko woni mo jogonomo drapeau o fokkiri Jafara woni Alpha Jafara wiyete ɗum e Alpha wimo Alpha ko jangde kono wiyete ko Jafara o fokkiri o yaade makko ɓeɗo tato woni ɓe o yaadi nde ɓe jehi Mamoudou Thierno nen toon ko toon heddi artayde Boubou Thierno nen toon jibini baylel Boubou Thierno Amadou Halima Thierno Abdoul Karim Tall men nen toon ha joni gartayde Alpha Jafara arti ha dinguirayi ñande wonde mabɓe o wamadino kar hara dinguirayi nde wonde nde muusi nelta yo artu dinguirayi arti dinguirayi tawi kono gasi arti ɗo ma yento ɗo mani ɗum wona seeɗa wa amma ko wona ɗum ko mamo jawanɗo haalata jawanɗo ha gañ tan haala tarif taw goɗɗum haalaka hen minen wawa wonde amen ko waɗi wawa wonde amen gandal ɗo ngal wona hande gandal ɗo ngal wona hanki gandal ɗo ngal wona hicci hanki gandal ɗo ngal ko gila nde Allah addi gandal ne jogoye jippade e Fouta gandal ne jogoye jippade e Sénégal ko gila nden Allah addina kalisaji kewɗi mbaɗi on kalisaji kewɗi mbaɗi ɓe joɗima ɗo o ceerno Abdoul Karim mo kalaten Allah hokkiɓe ɓe dañi ko tiiɗe Fouta ko peɗel jogui ceerno Abdoul Karim omo jogui mawludi hen ene wiya Hamadi Raki e Sawaraki e ceerno Abdoul Karim e tabsatumani o woni koɗɗaji mabɓe kamɓe nayo foof Allah hokkiɓe koɓe waliyade mo yimɓe gandi ko waliyadal ɓe jibini omo haala mum haalate ceerno Amadou Halima woni wali koɓe joni mone mabɓe fof ne jogui kayisaji finde duwaw mabɓe ko gonga funtela o juma mo paaɗen juma meɗen o juma ceerno Karim on gonnen ha hande hayso wonani ñande fof ha hande ne arta so yeehi ha waktu o yoni leeli noddinede so tawi gueeƴe walla leeli noddinede jumaga noddinam kayisaji aɗana ko yimɓe noddina kadi ha joni so yeehi ha janggi eɓe jeeyi hunde ne wuma toon taw ko wumata ko ɓuura jaggete e nder makka wona seeɗa woni ɗo gonɗo woni mawɗi
wuti hano ɗo noon nde guerre mondial duwetede nde yimɓe yeehi ha guerre o man horma wuuri seeɗa fuu nde wonno en gandi juma ha ko duwatta kala ko duwa hen ko wajaɓe ɓe tuɓɓi yo duwe Seenopaalel e nder majjum noon ko addini ɓe toɓɓaɗe yo duwe Seenopaalel juma ha ko duwa juma jabakke ko duwa o kadi seerene ko ɓuri hen hewde ɗo jengi kala mbiya yo ar Seenopaalel jogo ha hen mohinade walla jogo hen jeena wonde par ce que so janggaɗo tan ceerɗum jengi ɗon nde ɓe tuɓi ɗo yimɓe fuuta fof hawri Seenopaalel tan en tiɗi mo janggan ɗon walla ceerno ma jangga ɗon ɓawi ko noon enen fof jeeya barkinɗe ne juma he duuɗe neɓe gari ɓe naati nder juma o ɓe joni neɓe dooda mbi ganduɗa hoorema ha beeɗel fawɗo Allah holliɓe geewo ñifi e kayse ɗum noon ganduɗa hoorema nela e mabɓe wonde yiɓe kalɗude o geewo ñifi o holliɗen noon juma ka ha hande barke nane e makko hay joni sen hen kala emen en anni mum ɓay koko moƴƴi kadi naɗɗa e juma he aɗa duwa koko moƴƴi Allah ko jaar ko sikki ala neɗɗo leela walla ya walla tini walla tinani koko jaar he eyyi ko kanka noon hande ɓuri heddade e jumaji adana mi nani juma ko ɗum heddi eyyi kanka e juma koɓe kedi ɗi foof mi sikki tawa nanɗa hoorema e kedi gasi goto mo gon ko mari ha tasa juma jande jande on fuura kam jande goto eyyi ko noon sifori mbani yaa juma ko feeñi kadi jumaji ɗi nde ɗi ngafa kanji jeeɗiɗi kanji fof sa nani ceerno abou karim ne wiye almami ko kanji fof kala hen ngafaka maha ha gasi kanji jeeɗiɗi ko kanko ardoto hokkede sawru o famide so yimɓeɓe o hubbina o addo yimɓeɓe o juunoɗ ɗum tagi o wiya almami famide ɗum woni mo wiyede almami ko ɗum kadi ene hen jeeya kanko adi jumaji ɗi jeeɗiɗi fof kanko adi juldeɗi kañum fof gode fonde maha ha gasi o wiyete ko yo ardo o julna ñande awamade ɗum so udditama kanko udditta o hutba o julna yimɓeɓe juula mbaɗa duwa o jaaha jumaji fof kanko woni almami kanko adi juldeɗi eyyi ɗum noon bandiraɓe caggal nde foten keɓen ɗo koye gandal jen peccinen jumaka on kaali ko laaɓi ɗiɗo jumaɗe duuɓi temedde temedde e nder Fouta walla ha mañi moɗo haali juma koɓiɗo juma men ɗo o e nder Seenopaalel e jender mum jemme noon kaɓi tati bawɗe Allah jehen toon Allah wawi ko mbiɗon ko dañete en jeehi kolliri juma ka kala jiiɗo kon est ce que ayaw yo ñagoyen ko fono ñagata en mbaɗi feere en gajjiɗi ɗum meliɗi ɗum en jettuitene juma ka bisimilla eyyi Allah jarama haadi kadi Allah yettama no fewi no fewi gonɗen koye wadde no Sayku Umar Tall waɗatno ni nane ne garaten nde en mbino nduɗo suudu ndi nataten ko suudu ndu Sayku Umar Tall wonno e nder galle Abdoul Karimou Diawanɗo so ummima ɗo noon o fayanno ko juma ɗo paaɗen ko juma paaɗen juma to Sayku Umar Tall foftono joni noon mabo holko mbiɗa ɗi kawisaji kewɗi mbaɗi e ka juma ka paaɗen ndeka woni ɗo ko karawal ka suwa juule so tawi o ari o rewi ɗo kanko ceerno Abdoul Karimou o yimmoto ko gawde booto o aro wendo ɗo so werti salliguru makko so yimmima karawal ngal joni ɗo ngo waɗa noddinte kawisaji Allah o yaari noon Allah nele makko barke jogorɗo ƴeewede o e barke mo sohli o foni ɗo kono on saaha o dawanno gawde o rewa ɗo faye janjoli to nene makko eyyi kadi ɗo ko hunde mawde woni ɗo ngati kaari jibini kaari woni yumma walla kaari jibini kaari woni bamma yo yaade gueɗe tati yo yaade gandal yo yaade ngalu yo yaade laamu pour janggo so tawi a yiyaka janggo aroɓe janggo ɓe soɓe gari ɓe jaaɓa tinnade ɓe gandani wonɗo ndewnoɗa eywa ɗo ko galle wamaddino haabu yumme demmo yumme arsugu yumme karimu yummu Ibrahima haabe yara haabe sule haabu sire Ibrahima e pende Ibrahima e sere ɗo to paaɗen koye juma mo mbiɗen o juma Seenopaalel
woni juma noon mahaɗo caggal juma ka paɗen ka ma en joyi ka yeeso ɗo Seenopaalel naaɓe fof juulata kono holko addani juma ka ɗo mahede ɗo juma gadantewa ka kalanɗen nane ka Sayku Umar Tall aranno tarbinade ka kan heedi ko banggue funnague ma en garo e makka joni joni ɓoyata banggue funnague juma o juma ka waɗama ka andama banggue UNESCO en nanino ko ɓoyen ko haadino haala ka waɗama reconnaître banggue UNESCO ene wiye noon juma ka maha ko hitande 1960 ko nden juma ka maha ma en ji juma ɗo ko juma kesa he juma mata ka kesa ka kañum woni ɗo hennene ma en joyi ɗum ma en joyi juma o ɗo hen fof jeeya ko juma kesa he ɗum ɗo ɗum jeeya toon fof ko juma kesa he jeeya ɗum ɗo ɗum jeeya toon fof ko juma kesa he jeeya Abdoul Karim Diawanɗo noon kañum yalti aduna ko hitande 1987 ko nden yalti aduna woni 1806 ko nden o yalti aduna ɗum ɗo fof dey koye juma kesa he woni ɗum ko woni yeeso men ko jiira toon guite meɗen ko ɗum ɗo ko huuri ko e juma ka garɗen ƴewde ka ala ko itten Bruxelles walla itten Belgique adden ha ga hen nene so wona rewidade koyɗe Cheikh Oumar Tall kadi noon Cheikh Oumar Tall arino ɗo janggude ɗaɓɓude ɗo gandal alay saago naten ɗo te nimsa alana en hen nde garɗen ɗo nde en tawi ɗo hen gueɗe kewɗe en nani en keeɓi ɗo hen wonde ken cikkano ni e nder Seenopaalel joni en nani maba men haaldata ni wi en wonde tawi gandal ene ƴeewe so arama ha yettama e Seenopaalel ko ɗo woni université ɗum en laaɓi ceer joni alano mbatten tan so wona naaten e nder juma ka almami Abdoul Qadir Kane mahno ka e ka Sayku Umar Tall aranno tarbinade ne janggata ɗo hennene e nder Seenopaalel jiye juma ka nani hay hunde ala ko itta e makka hay hunde ala kadi ko wayla e makka noko marano duuɓi 3 hande e ko fawi e kanɗo dari bildi makka leɗɗe ɗe e raako ngo e laalto ngo fof woni ɗo hennete ƴeewe pallanteje ɗe no mbano sen gari e pular mbiyen kenorde ɗe no mbano ko heddi woni caggal ko fof noon ɗum ɗo ko UNESCO mahi ɗum koko huura e dow makka mbete ne waɗa ka protégé mbete ene renaka won yimɓe jiiɗiɗo noon essayno walla jinno helde juma ka kono kala essinoɗo yidde helde juma ka hawrate ladial caggal mum mbi kaade ko noon hoota kelen juma ka acciren ka noon mahen juma gotka banggue hirnake makka woni seedan faago makka tan woni holɗum ko kalɗen nane ko woni ko kalɗen nane so waktu yoni e nder Seenopaalel so hay goto arani noddinde juma ka e ko noddino hoore makka ndeke kawisaji Allah mawɗi ene ɗo hennete woni holɗum eɓe mbiya wonde nan en nani e taniraɓe Abdoul Karim ene mbiya wonde gueɗe kewɗe ene gara e Fouta so tawi Foutankoɓe jiiɗi ñagade Allah jabono ɗumen garata koye juma koye kaɗo juma garata ñaago Allah ene haasi so tawi ko garɗa ñagade Allah koko dagui koko rewi Allah koko jokki en ɗam so tawi a juuli a gayni a ñaguima Allah jaɓoto ɗum noon bandiraɓe yeɓoɓe a yawa ngo haala hay goto moon arani yetti juma ka juurika yo anniye to ɓerde mum joni haadi gajo wini yo anniye to ɓerde muɗum kala ko sohli walla kala ko yiiɗi yo Allah newnan mbiyeten tan wonde ko Allah jarama diniyankoɓe jarama Allah jarama adunoɓe diine l'islam ɓe kadi jarama te paame gueɗe mawɗe nana e nder Fouta gueɗe tedduɗe nana e nder Fouta kadi ɗe potani welsinede ko gueɗe ɗe gandanɗa hoorema poɗɗe teddinede poɗɗe mawninede bandiraɓe Foutankoɓe bandiraɓe Afrique naɓe onon fof oɗon mbiya yen tinno mbatten hakkille e diine l'islam e nder Fouta ko hunde mawde no feewi ƴeewe kaɗo juma ɗo woni to Cheikh Oumar Tall daratono ɗo woni mikbar to daratono woni to almami daratono ko addanno almami Abdoul Karim Diawanɗo wiyede almami ko noon en nani nane mabo men ne wiya jumaji jeeɗiɗi mo haaɗi e nder Fouta ɗi ko kanko adi almade jumaji ɗi ɗum ɗo hennene ko caméraman men kañum juulata ɗo henne so Sayku Umar Tall ɓaggotono
o ñaganima Allah moƴƴere fulɓe yo Allah nawru pulagu yesso yo Allah nawru kadi leñol fulɓe yesso yo Allah ɓowni en kadi e diine l'islam yo Allah dandu en e perguitte yo Allah hokku en kadi ɓesguji moƴƴi mbaɗaɗi barke ha e yesso muɗum Allah adda jawdi kewdi cellal kewgal e duumingal ɗum ɗo caméraman men kañum no mbiɗen ni kañum woni julɗo ɗo hennede to Cheikh Oumar Fouti Tall ɓaggotono ɗum noon ko teddugal manggal en jetti Allah noon nde Allah addi en ɗo hennene e Seenopaalel yidirde taniraɓe tani kadi Abdoul Karimou Diawanɗo kalani en hunde seeɗa kunal e Abdoul Karimou Diawanɗo e nde Sayku Umar Fouti Tall ari ɗon nde holmo tawi ɗon o tawi ɗon ko Amadou Halima o tawi ɗon ko kañum jangguinimo hon defte kadi kewɗe o jangui ɗon o tarbinimo ɗon kadi ko juuti ndeke noon mbiyen ha hande dey eɗen jetta Allah eɗen jetta kadi wonde Seenopaalel naaɓe nde ɓe jaggui kaɗo juma ɓe teddini kadi ɓe ndenika ha oɗo saaha joni yo Allah kadi jokku moƴƴere wona ronta ronti ha aduna firto taw juma ka e ka dari ɗon ndeke noon bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe Sayku Umar Fouti Tall wona sara e leñol he innirɗo hoore mum Fouta wona sara e nder leñol he ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema ko neɗɗo poɗɗo mawninede e kala saaha ko poɗɗo mawninede kadi e kala yonta kala e saahaji e kala yonta ko poɗɗo mawninede ɓeɗo juuɗoɓe ɗo woni ɓe mbiɗen nane ɓe ko taniraɓe Abdoul Karimou Diawanɗo kañumen goni ɗo hennete gonɗen koye duwade gonɗen koye ñagade Allah kala ko sattiri en kala e rafiji yo Allah huncu kala ko sattiri en yo Allah newnu ko Allah ɓuuri andude ko moƴƴi ko enen gandi ko jiɗanɗen koye men yo Allah rokku en ɗum ɗon ala no mbatten joni jeyeten tan koto haadi gajo ƴeewen haadi gajo kañum holko ɓeydante en e oɗo juma mo Seenopaalel oɗo juma mo Abdoul Gadirou Kane e oɗo juma mo kadi Abdoul Karimou Diawanɗo e taniraɓe Abdoul Karimou Diawanɗo hande ɗo garɗen ɗo e nder Seenopaalel holko haadi gajo ɓeydante en hen haadi gajo joni noon jaɓen duwaw ceerno nana duwono en mbiye amin kala to gonɗon wiye amin mbiye amin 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 ya Allah amin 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 ɗum ɗo hen woni juma o so tawi o naati nder ko ɓakkere e leɗɗe guila nden faade joni duuɓi ɗum woni temedde mi anda exactement foti ko UNESCO nde ari nde ko heptina ɓe mbi Abdou Diouf e hoore muɗum wonko addi hen e ɓaɗe he Ablaye Wade nder nde ko sengueji gonɗi dow ɗe ɗum noon ɓaɗe ɗe taari ɓakkere nde sengueji ɗe lomti dow bildidi beele eko wawa ɓoyde kadi ha ɓuura ɗon ko kalɗen nani ko walla koɓe mbinani ko juma ka ene haasi kala ko ñaguiɗa ɗo e moƴƴere Allah ñawdanma ɗum ɗum noon mbiɗon nani ni kala jiiɗo hasko e aya o kañumne yo ñaago hen Allah moƴƴere muɗum beele Allah ene hokka ɗum moƴƴere nde fanduru hen nde alhamdoulillahi rabbil alamin en gayni oɗo mission ɗo ene wayno hasa haɗama ɗo moƴƴi ɗum woni Lekki Pinal Fulbe dañi woni Amadou Astel Gueye en dañi woni hande oɗo beete ko dañaɗo ko hunde mawde no fewi wallahi jarama eyyi haadi Allah jarama ko heewi dañama ɗo woni kadi dañama ɗo kono haɗani ɗon en ummima Hoorefodé Thilo Boummo Ndiayɓe en gari ɗo hennene e Seenopaalel en keeɓi ɗo ko keɓɗen ɗo ko foof alhamdulillah rabbil alamin ko Allah e nelaɗo mum e maɗa Allah e nelaɗo mum kadi e équipe Lekki Pinal Fulbe Amadou Acel Gueye ɗo gonɗen koye Kanel ɗo hennene ko leegal celol ko jeere canugol celol woni ɗo walla mbiyen juma celol woni ɗo joni o ma en jetto haadi gajo kañum hoore mum ɓeydana en hunde seeɗa kunal e Kanel sen kaali Kanel noon alay saago kaalen Sayku Umar Fouti Tall ari ɗo e nder Kanel addimo ɗo e Kanel kadi ko Alpha Oumar Ceerno Bayla ɗum noon mbiyen haadi gaji holko ɓeydande en e nder wuuro Kanel anduɓe noon wuuro Kanel foof ɗo ko lawol faade jeere wuuro Kanel ɗum noon ala no mbatten tan
so wona kokken konngol haadi ɗo koye Kanel gonɗen holko ɓeydanta en e wuuro Kanel e garangal Sayku Umar Foutiyou Tall. hande en gari ɗo hen e Kanel kalɗo noon konu Sayku Umar El Hadji Oumar jiyade muɗum a woppata Kanel kam caggal hol sababu muɗum ko Alpha Oumar Ceerno Bayla goto foof ne andi ɗo henno e haareji Kanel Sayku Umar gila ɗo hen ha e nder Mali ndewno kanko ɓurno wonde soldat gardiɗo gueɗe ɗe ndew ari ɗo nde kadi e nder Kanel ko Alpha Oumar Ceerno Bayla adi soobade hen ɗo gonen ɗo koye e celol ko cangol celol ni woni Allah waɗi hande hanki jamma ɗum toɓi cangol ngol ene wayno mandinimi ɗo ene wayno ko jama celol wonno ko kanko El Hadji Oumar watti ɗum juma ɗon gonɗen noon hande eɗen cimta gueɗe ɗe ko wona ɗum ko leeɗe ɗe nde ndendina e on saha nde nde wonno Sayku Umar wiyanno ko jahowo artara hol dewowo am jahowo mo artara mo sikki tan eɗum ɓessi hulɓirade seeɗa en musi kono ko gogo haalantuno yimɓeɓe par ce que jiyata ko haɓoyde aɗa fella jiyade pellowo jiyade noon foof dañate ko attude nde noon sattuno ɗo nde kanko Alpha Oumar Ceerno Bayla o soobi e makko ɓe jiiɗi rendinde Kanel naaɓe pour rewde konungu ɗon noon waɗi caɗele ndekere wona hoore fon tan dañño caɗele par ce que hoore fon naaɓe calino yaade garan mataw mbawnen jeeyi Kanel no fotiri ni ko tata nde makko e on saaha eɗen mbawi wiide e on saaha rewi makko Hammadi Amadou Daf on waɗi wadde engagé nde Hammadi Amadou Daf waɗi engagé ne yaade makko nde wi ko yeccita ko hay kala ko jeynoɗo gila e ngaluji muɗum ha e gese muɗum ha e foof woppi yerlitima ne rewa e makko on adi wadde engagé caggal Alpha Oumar Ceerno Bayla nde on waɗi engagé ne rewa e makko ñalli hay mud Daf on ne waɗi engagé wi yerlitima soobima ne waɗa engagé yaadude e El Hadji Oumar saabu konoji ɗi ɗum noon ɓeɗo tat e nder Kanel jaadi e Sayku Umar te mbaɗi toon fayidagal mumen heewi rewɓe makko caggal mumen jiinoɓe mbaɗiri engagé ni enoɓe cuusiri gueɗe ɗe no mbayni ɓenne mbaɗi engagé wiide hankanti kañumen ne pelliti nde e koyɗe mabɓe gabbiɓe ɓen ɗon noon mataw ko histoire no mbiɗon ni tan hanki e Seenopaalel histoire uji mbindaka doole e rewnoɓe Sayku Umar nanta tan gonɗen wiya sanam de rewino e makko nde wonno en mbindatan en kadi duuɓi ɗi keewi en mbatta conservé hay batte kono ene anda ndew ari ɗo nde o soyani haɗi mo soyde ko mo yaaduno o yimɓe fof ne gandi ko jaggal manggal woni Alpha Oumar Ceerno Bayla ha hande gueɗe El Hadji Oumar so cimtama ene wayno ko kanko addoto haalede ɗum noon Lekki Pinal en gari ha ɗo en dañi wune hande en jiiɗi ni yaade ha halwar kono wonno hanki toɓi ha waɗi mar balle toɓo goni ene foori toon kadi koye leydi waalo ene wayno oto wawata yaade toon kono kam en jiiɗino jokkidde wune meɗen jeen ha halwar. a jarama haadi gadio no mbiɗa ni toɓi ha waɗi mbar balle ko ɗum haɗen yaade halwar kono tan ɗum fo e wade noon hande en pinɗen kadi koye nder wuuro Kanel en ummima leegal celol eɗen payi law sikki ala ma pecciten wuuro ngo sen pecciti wuuro ngo noon woni ko jiiɗino joni ko koye nder jeere Kanel tigui rigui pecciten e nder wuuro Kanel hoore muɗum ha kettoren o to banggue e wuuro Kanel ɗum ɗo henne foof koye beddaji Kanel ɗum ɗo foof koye beddaji Kanel koye nder Kanel gonɗen on jii leydi ndi hecciɗi kadi hande ne ɓuuɓi ha maayi hanki balɗen koye gatamare noon so fewi leydi enen kuuli to paaɗen so en jeehi halwar toon ko leydi walo no haadi wi joni ni en mbawa yaade ɗum noon sikki ala so Allah jaaɓi inchallahu ma en jahoy toon ɗo e yeeso inchallahu so tawi gueno ñaawi ɗo jeeten koye galle Abdoussalam Kane noon so tawi haalama e oɗo diwan yimɓe diwan ɓe fof ne gandi hol gonɗo oɗo Abdoussalam ko chef de canton wonno ko addani ni wuuro Kanel ngo e hoore mum wiyede wonde Kanel ko Abdoussalam Kane ko e nder yettode mabɓe he helta watta Kanel ko ɗo hennene woni galle chef de canton
ko kamɓe lomtino noon almameɓe fuuta sahande colonial ari riwti almameɓe nde ko kamɓe lomtinano ɗum ɗon e on ɗon saaha ha joni de koye koyɗe Sayku Umar Tall gonɗen en kaalino natirde wuuro nde walla nde gadɗen leegal garawnigal ngal en kaalino sababuji gaddunoɗo Sayku Umar Tall ɗo e nder wuuro Kanel ɗo to paaɗen ko e galle Alpha Oumar Ceerno Bayla ɗo to kucciɗɗen koye galle Alpha Oumar Ceerno Bayla ɗum noon ala no mbatten tan so wona kuccinen konngol e haadi gaajo ha wooda ko haalanen e galle Alpha Oumar Ceerno Bayla haadi Amadou Accel Gueye a jarama de hodduma ndu duusi ɗo woni ko kalanɗen ko tan ɗo en gaare ndemat galle Alpha Oumar Ceerno Bayla ko gonga noon wonti kuɓeje simon walla wonti kuɓeje towatoyi kono ɗo woni galle Alpha Oumar Ceerno Bayla e cosaan ha joni e dabɓa tan nafowo duɗal makko ngal nani almuɗi nanɗo ha joni duɗal ngal nani ma kollirowo waya ha timani duɗal ngal ay leɗɗe nana galle on waɗi courant kono wona lampe courant huɓɓata hen so tawi almuɓe ne jayno almuɓe ɓe jaynorto ko leɗɗe non nden ni faade joni wadde ɗanngal ngal ñande fof ene ɓeydo dañde hunde duɗal Alpha Oumar Ceerno Bayla ngal haadi a jarama kadi a weltanama no mbiɗa ni tigui rigui no mbinomo on joni ni ko ɗo woni galle Alpha Oumar Ceerno Bayla galle makko cosaan galle makko aada ko ɗo henne woni galle makko on ji birkaji walla kaaƴe e duɗal ngal nani en ji almuɓe nan ɗon jooɗi e Alpha Ibrahima Wan ko ɗo woni qabri mum ɗo to jeeten ko ɗo henne woni foftorde makko yo Allah ɓumno ƴiye mabɓe kamɓe mayɓe julɓe no mbiɗen joni ni en jalti galle Alpha Oumar Ceerno Bayla gonɗen ɗi koye leegal Alpha Oumar Ceerno Bayla woni leegal law ɗo ɗo jiiɗen ko e jakka ɗo mawɓe e juma leegal law jooɗoto en ñaaguimama ɓe duwaw bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe ko ɗum wonno ko Lekki Pinal Fulbe addanno en e taarik Sayku Umar Tall no haadi gaajo winani ni en mbawa rewde kala ɗo Sayku Umar Tall rewno kono ma en eto wadde hen kaɓɓe bawal meɗen so Allah jaaɓi inchallahu ma en gartoy ɗo tawa eɗen jeeyi ha halwar no mbiɗen ni ha halwar kono noon en jaltata ɗo tawa en jettani ɓeɗo hennene musidɓe tedduɓe fulɓe mbi wonde mo yettani sababu wawa yettude Allah en jetti sababu noon yadunoɓe meɗen ummidiɓe men guila Dakar ha e ga e nder Fouta he woni haadi gaajo e Amadou Accel Gueye équipe Lekki Pinal Fulbe kadi kañum hoore mum jarama juurama no fewi en jetti Allah kadi en jetti Mamadou Oumar Bokoum cusnuɗo en kadi e nduɗo yaadu kadi balluɗo en kadi e nduɗo yaadu ko ɗon kadi jetten musidɗo men tedduɗo sehil men Sharif Soufi Daf en jettimo Daf kanko e ballal makko banggal fayida kadi e mobile makko ngel totti en ha dañƴen fartange wawde yettade ɗiɗo diwanuji walla ɗiɗo nokkuji ɗi jettoyɗen en mbino wonde eɗen jinno yaade ha halwar gueɗe Sayku Umar Tall noon gasata en mbawa gaynide ɗumen no haadi gaajo winani ni en jetti Allah kadi en jetti Ali Malal Diallo min kam mbiyanmomi ko Ali Malal Ba Ali Malal Diallo yettama jarama juurama kadi weltanama équipe radio télévision Fulbe fof salminama juurama en calmini directeur o en calmini animateur uji radio ɗi e journaliste uji wonɓe toon ɓe fof en calmini ɓe en juurimamaɓe ko ɗo tan mataw kaddaten e bandiraɓe so tawi Sayku Umar Tall haalama noon bandiraɓe fulɓe fulɓe yimɓe fof ene poti wattude hen haqqille so hoore fonde haalama yimɓe fof ne poti dogde jaaha toon so Seenopaalel haalama yimɓe fof ne poti dogde yaha toon so halwar haalama yimɓe fof ne poti dogde yaha toon so Kanel haalama yimɓe fof ne poti dogde yaha toon nde taw noon Sayku Umar Tall yeehi toon ko hunde mawde bandiraɓe fuutankoɓe bandiraɓe fulɓe on calminama on juurama Lekki Pinal Fulbe salmini on jarni on ene wi on tan wonde e rendez-vous men ɗo e yeeso so Allah jaaɓi so tawi fartange rokki en ruttitade ha Sénégal jehen kadi ha to Sayku Umar Tall rewno ɗum noon on jarama